ko dum do wadaino sahaba be ridwanullahi alaihim kambe hari jawdi duuda hari dole duuda armuji duuda kono be tawno ben ka hore leedi fo wonno elay ko e de mabbe ko fi sibe dari no ke yeso hunto wa hajuji dingon kibe don ha haju on hunto alhamdulillahi rabbil alamin نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذني الله وإياكم من النار عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا والعلم بأن هذا الدين عظيم وتعظيمه عبادة سبحانه وتعالى يقول في كتابه ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير الله عند ربه فتعظيم هذا الدين عبادة وعظمة وعزة وقوة وتمكين عند الله سبحانه وتعالى عباد الله اعلموا أن الله سبحانه وتعالى خلق خلقه وأرسل له الهدى فالقرآن شامل لكل ما يحتاجه الإنسان في معاشه ومعاده يأتي الله هانو دو يقتديون مولو وولو دوكو يرمتيدو جيدو غرندان ميدي جيدو أدنى لاهرة yiltindirowo fiyakuji wadowo kala ko fala goto landotako mako fi hondum o wadani landitotodo goto be ko wadi kon ko hondum wadani e yettimo en seninimo en mawninimo en hulimo en jarnimo en sedike ala rewetedo e gonga siwana kanko Allah kanko tum hawtodido wo alanam en sedike wonde mo Muhammadu ibn Abdullah ko jiyaado makko ko nelaado makko o timmini nulangal o labani moftede
o habani diina Allah kan o woni misal e nyemtinal o arno ko kanko tun o noddi faade e ko wotin dingol Allah subhanahu wa ta'ala o ne isahaba be makko ben e hore dum baawo be wonde lobbe be teddi baawo be wonde jaasube be yeddi be laami be jeyi aduna on fu ko okkibe gal do teddungal ko sabu ko be teddini kon kaado diina Allah subhanahu wa ta'ala be maunini fi makka ka buri e mabbe be ngoreji mabbe den jawle mabbe den ngurdam mabbe dan kala ko be mari ko Allah subhanahu wa ta'ala banti fi mabbe yo Allah on subhanahu wa ta'ala yobbo on e laado do ko buri moddude ko yobbi annabaajo gay mofte mudden o yarlo gaybe do sahabaabe yottirbe baawo ne laado sallallahu alayhi wa sallam be jangi ko o janni be ko be huuri ko o yamiri be ko be renti e ko o hadi ko be yottini ko acciri be ko baawo dum do jiyabe Allah ande wonde ma kaado diina Allah ko ko mawnuka kala faala do mawnude ko e kaado o rewata kala faala do malede ko e kaado o rewata kala faala do folude ka e kaado o rewata subhanahu wa ta'ala o jonni e mise mudum kan e laado on sallallahu alayhi wa sallam be arno ko kambe tun be noddi be munni be tampi be sonji hadali hore tampere ko be tampi kon fo be tabiti Allah subhanahu wa ta'ala teddiniribe wonugol annabaajo de do mofte wona nelaado on wona royraado on naba haka der haka do kamuli bawto mudum o wadi mo burdo mojjude annabaabe ben o wadi mofte makko de mofte burde mojjude moftaaji yaltinanaade din jamaa idan de do mofte mojjugol majje on ko beede rewa e hore laawol annabaajo makko Muhammad sallallahu alaihi wasallam idan teddungal gal ko e hore kaado diina wonata ko e teddingol kaado diina teddungal gal fow heboto mollibi fi kaado diina o bantata ko aduna ndare nan e der ka diina kan rewriton fow anni yibe ben jamfagol anni yibe ben libugol fi kaado diina labbe be ben teddule e jawle ma e laamu ma e nokku gobe sakkitora e hoyugol jaasa yana tawde hondum walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin idan rajia bi allah kado dina ko kamawnuka mon fala mawnude o yutira baawo makka o fuddora jangugol ka o faama o hura o yango fi kado so o yanga nike kado dina allah subhanahu wa ta'ala o yebata yangikin inna allah la yudhi'u amala 'amilin minkum min dhakarin aw untha wa huwa mu'min idan landi e ma do juldo ya lando hore ma ko fi hondu wonanta juldo ko fi hondu wonanta juldo no gasa araka hakkille ma ko fi yo bantu ka do dina so a wasi ko dina kan hato jini e ma ko dum do woni ko buri heewude kon e hakkilaji jamaade kono hakkiga mo seddo juldo ko an hato jini e dina kan na kan ka hato jini e ma ko an hato jini e dina kan na kanka hato jini e ma sida fala non dar rewbe ben fecci faw be tawi kado dina ka weli be be yanga nike ka be purka nike ka Allah subhanahu wa ta'ala accuno baw mabbe batte ha hande mo lutti woni ko ittudo jawdi woni ko ittudo dole woni ko ittudo gandal ma wakkilare ma fere kala tawdo kado dina o teddini fi makka Allah teddina fi makko kala libudo fi kado dina o yanay jogo dum do qaida e morde e sunan wondi din ka hore leydi sida fala tasko e yimbe ben dara jalkitube ben dina kan boykutube dina kan libi fi makka jasini hoyni ko honto be sakkitori dara bantube fi dina kan ben ko honto kam be kadi be sakkitori hay so tay non ka fuddo de ngaday stampay re waday sonja waday kono ko don sakkitor
idan Allah subhanahu wa ta'ala o bangini wonde madi sari aji di o wallini do kala mauni do fi di are dum do woni ko buri mo bajjade ko kajomi makko mo wadi dum hare o mauni dum hollay kulol de do bernde idan hare musiddo juldo wonu gol juldo on no hatajini e ma ya asu wonde ma subhanahu wa ta'ala ba o tagude tage fongo woduno ganyo mo be hebi sabu moƴƴere ko be wadana sabu gandal ko be wadana dum ko iblis alayhi la'natullah o anni no kala ko woni kon ka hore leydi jokkaymo yedda Allah fi yo hebu fedde ko o yada e mun kayyete Allah subhanahu wa ta'ala o fodi baba men Adam o addanaymo ko wi'ete pewal ko hadata mo perdugol ko hadata mo wonugol sago o ganyo makko wi'ete do iblis ko dum wi'ete huda qulna habitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yani mas'ala on ko do idan an hida suti Allah subhanahu wa ta'ala wadi ma yi wonana o wadi ma andudo ko mojji e ko boni ko awoni subanade horema ko awoni subadede si asubike ko mojji kon timo marab ma joddi yo Allah dandu si ko aksu mun kadi subida joddi dun don kadi no wodi jonno daru yasi on dara alhaliji ngurdan dan dara yimbe ben no be woniri no janga e ko fejji kon qur'an wi qul siru fil ardi fanduru kayfa kana aqibatu al mufsidin ya hekale di daro battane bonnu be kon no be sakkitorno idan mana renta e bonno gongol yettu dina Allah kan wada ka kasobe wada ka bernde ma ka yaltita ka dengal ma ka feenya ka tere ma wata dina Allah ka wonu bundo ka bernde hakkunde ma e Allah tum ko dum wadi mawningol ka do dina ko faada e mu jagugol yamiroje den woddito ko hada ko mawni na kala ko Allah mawni niko suudu Allah hormante ndu ka hajjoyte to mashair jidi mina muzdalifa arafa e ko nanta ta e mudum mawni gol de do deftere wi'ete den alquran mawni na fi nilado on sallallahu alaihi wa sallam mawni na fi ewtirdo ben bawo nelado kala juldo bayi den andi Allah subhanahu wa ta'ala no mawni ni fi odo juldo kala ka yida juldo harahi mo mawni ka bernde mara o mawni ngol do ko hollata ko ajabi sari'a Allah on subhanahu wa ta'ala doka sanon hara yewtina e yewtereji go ka bangingol wondema neddanke on so ardinali hakkil o jokkay lawol o perda hara o andali ka jalkitugol ko mawnintene ko ma mawnina ko libetene ko fimu mas'ala alwala wal bara no himmi andugol ko hoddu jandinta fimu ko hoddu libata fimu idan si Allah subhanahu wa ta'ala mawnini fi lewru awawi mawninde fi ko Allah mawnini ko wosi Allah no mawnita ko bernde ma ko fi mas'ala ko don o fuddi kono ko buri e heewde kon andugol meden Allah subhanahu wa ta'ala no ngakki si landama e yewtay kono ko woni kon ka nder bernde e yaltintinta dum dom en jabay Allah ko mo woda jaben Allah ko kanko arsikata kanko warata kanko hiwata kono hewti no keli go en jetta woni dongal Allah garrondo de liben fi ko kanko o fami en ko jiabe Allah se jetti misal hande de julde do est ce que de julde do no mawni e berde julbe ben no hani mawnirde no est ce que de deftere Allah do no mawni e berde julbe ben no de hawani mawnirde no se jetti mise di do didi en taway rabbin dinare molanande no e mede aranu dum de julde do kalati de ngande ko de faril o jama mo tinuden do kader julirde do e de jumare do kalan sara ko ni hewirta la ka futuro ko ni hewirta
ka geje ko ni hewirta ka subaka ko ni hewirta dido fo wona farillaaji no juma woniri non farida bala ko hondum hattande heewa ko jama woni ala la ko julde den hinde haifi ka berde de teddal wa inna hala kabiratun illa ala alkhashiin mana bewna yankini do si julde den tedda e ma ko do wadi karama ko jo goto o maaki womi do hauni e neddo darotodo ka gangunal julugol darotodo yeso alla julugol o haddira o janga henya o jula henya ruku yawa sujudu yawa fi hondum himo mari haaju huntetedo wata on haaju lawo ene hebali hay goto men nyande go wogutu hewi hida mari rendez-vous hida mari programme ngerda honno jula henya henya fi hondum fi yahugol wata haaju on lawo yetela kombo huntata haaju jidi kombo huntata haaju jidi ko Allah subhanahu wa ta'ala si adarike yeso Allah hunto haaju jidi a hawji yahugol haaju huntetedo mo tawata on ko odo huntata mo konto on adugude ha fa ina tadhhabu afami maana ko hondu woni de julde afami maana wonde mako Allah woni hunto wa hajuji din Allahu samad ama afami on aya ko dum firi hay kefer be ben ko Allah fewtata fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-bar idha hum yushrikun hay kefer be ben sibe ma pike ko Allah be fewtata an ajuldo ara daroda fewta e Allah ka tawata Allah fewtay e ma e yeso makko ngo sa wi alhamdulillahi rabbil alamin o wi'e jiyado an o wakila sa wawli o jabo sa atorike o okka nokku go si ko jemma o lando ko hombo toro tola mi okkoramo ko hombo molo tola mi dandamo haw jayagol yidoygol e goddo fi huntugol haaju hara hida dar yeso Allah konto e haaju hara hida anduno haqiqa ko wi'ete ngal do dewal ko wi'ete ko julde tida anduno ko wi'ete ko mbelan gundo dubol e Allah yewti dubol e Allah wallahi awattitana mo e hayyude ko dun do wadayno sahaba be ridwanullahi alaihim kambe hari jawdi duuda hari dole duuda armuji duuda kono bebe tawno ben ka hore leedi fo wonno e lay koyde mabbe ko fi sibe dari noke yeso hunto wa hajuji dingon hibe don ha haju on hunto mi jonno on misal gotal fi no famire mabbe o maana de yowtere do ne laado on sallallahu alaihi wasallam be safi ni sahaba be nyande badr be darni he de worbe teme tato fi yohabu worbe wulule do burdi buyka teme tato e wulure be nati ke khayma sahaba be no safini be fewti Allah be tori ha wanare de be wani nonde yani ka leydi ka be tori don soke je de be torade Allah subhanahu wa ta'ala ha Abu Bakr mapi konnu mapi no Abu Bakr be wona be duede e hore mum ko sibbe mabbe ko en dam mabbe on tuma Abu Bakr wi ne laado accirni non Allah nani ko tori dama ko konnu Allah wadani mo jippi nani mo malaika wulure malaika wulure jippi tawti teme de tato jogibe kafaje mun den yo habu wulure yimbe malaika jo goto yoni ko habu aduna on fo kono jippi ne wulure ko ittiri du'a o ko ya famu an o juldo do wonda hawjude ka julde mu doga ya hada biro ya goddo go ittugol ma ba ma huncugol lorra ya andu a andali ha joni ko hombo woni hunto wo ha joji di ha joni a andali ko hombo fewtete ha joni a famali ko hondum ko wonda ko juldo ko hondum firi ko dum firi wondema a hato jina e boto hasbunallahu wa ni'mal wakil sifo hay kima wi hasbunallahu wa ni'mal wakil sifo to nyima wi hasbunallahu wa ni'mal wakil ko dum firi alla yo nima a hato jina e arm a hato jina e bambu
ahato jina e pinka, ahato jina e yimbe, ahato jina e mbudi, ahato jina e hunde, si Allah yonima haifusi amara hata hajuma ongo hunto. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Ko hambe wi ananodum, ko betawata no fokkitana, no ebbana ebboje den fu, armoji no mobindira, yimbe fu no prepare fi yawgol habo yabe. Be yeta awa inna nasa kad jama'u lakum fakhshawhum he awa be moba be haldani on dey e prepare ni kew abe mobi armuji mabbe dem be suti kew be wi hasbunallahu wa ni'mal wakeel be wiidu be dogali be fatto yi be be yahali be tubani be be yahali be wadi be yahali be yahali gombo be fewti ko Allah be wi hondum awa Allah menen me yondi no rima si fo no mari dun to menen ko am men mari me mara goddo go sina kon wadi fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su ko dabbe te ko fo be hebi bone ko be ma mi janinobe ko me mali ani masalan ko do woni idan ansi woni ha woni juldo aha nano ma pade hande kadi aha nano anu de honde kadi si wona hondum ko honno doftorta Allah ko honno teddinirta dina Allah kan ko honno wonirta juldo mo Allah fala on ko dum do hanu da yangade fim ko nyama ko bornoda ko hiwe ko dande ko wada dum adum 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 dum dum Allah fauta nike ma dum ko debangal pet o fawma misikile gal don hoyka no kasa ko en a o so joni haray nan ko min accitu fo mi yami wala yo na ko ya rew al wada sababu jidi aqulu ma tasma'un fastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وقدوة للعاملين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد إذن هرجيا بي الله ستاوي إمواوي حقين جند ونغن قول جل هانو دو كلوتي كنفو نوانتو ساواني جل دو هولو دو الله جل دندين نوانتو korka kan newanoma jul zakka on di fu kala ko wi ada wadu hareno newi kala ko wi ada accu hareno newi yani masala ko do hawre den fu ko ya habu wonki makin haki jibbilo al istislamu lillah jibbilana gol allah onto masi innama lewru no teddi a teddinaydu si innama annabajo no teddi a teddinaymo si wi ama qur'an on no teddi a teddinaymo wallahi thumma wallah ka teddinda dina allah ka wo a tedday hay si tayno hida jasi ka hore leedi goto ndara tama cionci mada wonadi ya cionci pade maden nade ya pade cuudi maden nasifadi ya cuudi di fow bantata fi mudun maunina fi mu kono ka Allah haray ko am mawnudo ka Allah subhanahu wa ta'ala yida do ka Allah yida do ka malaika ben wadana qabul hay ka horeli ko qissa momi filloto say wo mi do yidi fillagol mo kadde neddo mo goto wattantano yili e mum neddo jiyaado jeyaado ko woni jiyaado mana awa ko maccudo ko goddo wi ino jeyimo goddo no sodimo woni maccudo makko idan fawno konti mona o fuyi e jaka ko o few basra e saaji go o ndiyan ngakki jama o fo julbe be fo haldi yo fottu ka julirde be ji rewa Allah subhanahu wa ta'ala ito wa sadaka horowo jangowo qur'an nafo foyo fottu don ka fana be toro don Allah fi ndiyan hageje julle ara goto holtaade ka sud woni don hageje julle si foto odo ko kodo arno o tawadum o lande be sifani mo ko dum woni ko addibe
be wori don ha geje juula be hoti be wadde du'aji wada sadakaaji wada dewe nadun do woni shahido be do bay be hoti o wi kanko bay tay ko o koddo mari ka hodo nokku alaka o wala o wali ka juulirde o bay woni teppede ji mana fawnati on o aroy goto aroy udditi ba juulirde den naati mana fedo on sa yi juulirde den na sokete o naati tiidudo seeda deppo kinaljo mana yaasi on ko henti kon ko jalbi kon o waawi yiide mbaadi ndi o wari o naati o juuli darde ɗiɗi pet o banti juuɗe makko ɗen o wi yalla tagumagol ɗon daama tabeeji ɗin halkike ɗonka hokkor men ndiyam wolugol makko ɗum o yaasi on foppo niɓɓiti yaasi on niɓɓiti keni waɗi duule mooɓe ndiyam ɗan juuri bay ndiyam ɗan fuɗɗi arde o jippini juuɗe makko ɗon o yimmi o yalti basra fo saare nden fo mooɓiki karama kooɓe e moƴƴuɓe fo mooɓodiri ila kafana juula ha geeƴe juula ɓe huuliɗo hay hunde waɗali o ɗo naata waɗani tun ɗan ara mi anday ko on boni fo mi yewtiri ɓaawa makko min fo min ñowri ha mi yi o naati e suudu mi tawi mara fusko mi waɗa ɗon maande sina mi ƴetti loope mi waɗi ka dambugal mi arti jemma on fof mi ɗanaaki miɗo miijaade fii o neɗɗo ko hon boni wiyti bimbi mi ari mi tawi suudu ndun kaka maccuɓe yeeyete kaka maccuɓe werna yeeyete ko ɗon woni nokkure nde gen ka o naati ɗo mi hewti mi yi pullo on jeyɗo maccuɓe min ene miɗo faala ɗo jiyaɗo o wi yawa o yaltini ko wonton ko fof min yaltini miɗo ɗaɓɓitude ndiyam mbaade o yaltini mi yi ɓen ɗo fof mi yalla ɗumne amara ga goɓɓe go en e komi yeeyey wonde si miɗo marno mi yaltineno ino ko ɓeeɗo woni ga womi ɗaɓɓite ha mi taƴi yi'ugol komi faala ko komi yaltoyta mi yi bogu bagehu mana leɗɗe tippaɗe ka leydi ñiɓidira waɗa huuɗo o min ahɗo kombo ɗo ini e wonɗo ɗo fosi gaynata o yaltini oɗo wimami fosi o gaynata terto woni yaltin tun mi yiyamo no mi haynornoma mi anditi mbaadi ndi minni ko oɗo mi faala o wi o fus nafatam fus o gaynata na golle hay haala o gaynata o wi ko o mi faala masala on shahido on nane jeyɗomo on wo hon ɗum fus o gaynata na golle na haala na fus oya soodimo yaadi e mum kanko tawi wayasi makko o weli ɓe yimmi ɓe hewti ɓay ɓe hewti ka suudu wo ko attilan ko komi woni ka hoore laawol fof o ɓantaali yiitere makko o ndaari goɗɗum mo uggini haa min hewti ɓay min hewti konngol ngol o attilan wowlande ngol ko wilan pullo an o kon ɗum soodanɗaalam mana ko fii hon ɗum soodanɗaalam o wi ko fii rinɗingol ma mi rinɗiniima o landiti kon ɗum soodanɗaalam pullo an oya sifanimo ko anndi kon o wi a yimɓe no nannda o wi o ko an tigi o wuuli ko honno o waɗiri maande nden ɓay oya anndi gunndo mum on kañum e allah feeñi ko ɗon o torinoyo allah ƴettitumo o maayi ɗon ka o sujji ɗon o sujji o maayi shahide on kon ɗo mi faala wiide naaya a wonu lolluɗo woni ko himmi kon hakkunde jama on ya wonu hittuɗo hakkunde jama on ko ya eto gunndo ma on an e allah o moƴƴa o laaɓa hakkunde ma e allah hara no moƴƴi no laaɓi fus ko tuuni ala hakkunde ton laawol ngol no henti ngol ñonka ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e himmude e ko haanude waɗude kon en ko lutti kon accidu ɗum ɗon e allah subhanahu wa taala si tawi ɗum ɗo timmi haray hannde kadi ko lutti kon probléme ala si tawi noon ɗum ɗo moƴƴaali haray hay hunde marsala si jama on fof hooli keɓa tawi allah no hutima haray marsala ko ɗum waɗi gooto e karamo kooɓe o yewti gimol toragol allah yaafuye o wi ilahi la tu'adhibni fa inni muqirru billadhi qad kana minni wa ma liya hilatun illa raja'i wa afuka in afawta wa husnu dhanni yadhunnu an-nasu bi khayran wa inni la sharru an-nasi illam ta'fu anni joomi koni yaafala
yafal ko fi hondum yimbe be fono sikude ko mi modjo kono ko min buri bonde sitayna am Allah yafina gol ko gol do no hani wonde dengal goto be e men ka der jemmaaji fewta Allah toromo yo hawri din e ko yidi o yarli idan haray ko dun do faanda wonde ma mawni gol di lebbi di wonde e mun do lebbi hajjudi e hajju e ko nantata e modun no yowdiri tahoy a mawni Allah shar'in do di do heba non no mawni niradi do aqulu ma tasma'un اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ولا تجعله ملتبسا علينا فناظمين قوموا إلى صلاة رايدين عندي جيمنا كلا فعلا بحنا لأبليكاسيون دكتور محمد وري بريون أبليكاسيون دو إدينا تي في يوم إن ويبه ببارك بلاي ستور سيبارك بلاي ستور بيبين دكو كويتين إن وين دا ياسما بيرو سيبين دي دو دو ni dum be labita se be labita yaltirane be ni heno dudde dina tv on heno application doctorom be klikay o application do be nyotte ko kolloy koy sapoto do be wadani be telecharge dem se be telecharge o do be way nyobbi gol ko yiltirde do be yiltido kadi ay wadani no telecharge are be klikay o do be telecharge o do kadi se be telecharge o do kadi haray gasi di fodi woni ka telephone mabbe haray ko ni woni ko gerdoton e ngare tu woni ka play store windire ni waden dabbiten sen dabbiten application din diri kala do on say e telecharge din son gaydi telecharge dude on uddi taydi sen udditi heyno boni yaltirta sen fala me daade en klikay e goto do do kay non ko audio joni ka ko yi heda gon don weli fiya sen ngari joni sen fala me daade e wadani joni bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala do kay non ne bane en yaltugol hara hidin yuman naade doni be daade won be se daade reko nam do hin application jidin hen do dina tv on hare ko no men fanno holude be den encourage on be wakilo sey non ka play store wadan ko men holli on ko do on be den bugol nafore inshallah hare de ngani tin kala fala be hendaji do ka youtube no organizeri yobe yo ka youtube be winde dude dina tv sigana yido no windra doni bindol bare on go yalta dum be nyodde magol dali on kum kadi yalta dum be nyodde makum sigana yido no gerda doni be wawa hendagol dido question response ji edido bayanaji ka sen meda youtube ton no timiri eno organizeri woy ko ni windirton dude dina tv so windiri ni on dabbiti on yi eseno so yi imo o yi bindo bodo ngol don wi yon abono nyodjo ngi magol dali hon kon kay yalta don nyodjo ngi makum sigana yido no gerda doni yewtereji feddu di ngon waawaydi hendade aroji din kadi on waawaydi hendade don kadi hino organize don andi ka facebook do organizata don non waaway yagol haa no organize yare don faala o wi ko karma ko karim hedoto har ko yewtereji on dun hedoto don si ko andu ko Muhammadu Wuri Bari e karma ko be yettem be ngi den feddina makoji mudun ka facebook do fo haray meden wasiyon yon sena ka youtube don warno min holiron doni abono don on beede be gona ko